andi égyptien ancien be ben écriture mabbe on hariko benda do hala hiéroglyphe hiéroglyphe voilà telen je sais pas on salon tour peut-être 3000 ou 4000 en arrière har ko ni be windirta jono andi dum do jettay tan andi ko dessin woydo ko dessina moƴƴi ko dum andi moƴƴi ko jettay tan e ha fi simplifie ko l'affaire yidim andi li don ko ni no ben hiéroglyphe au sens pur et dur après wati ɗiwtude dessin ji ɗin quoi ɓe en fait simplifie gol quoi ɓe watti windere ni ɓenna ɗum ɗo écriture hiératique voilà ɓenna e hiéroglyphe linéaire ɓe noddira ɗum noon andi ɗo wawa bindi mais mi wawa bindi normal mais a yiha ko dessin woyi noon kome koye géraka moƴƴi quoi ko fino yawira après no ɓe gayni ɗum ɗo ɓeyti ɓe feƴƴi ɗo ɓe watti windere ni ay ɗum ɗo noon lo beni mo écriture démotique mais écriture lo sa darimo sa wolali a jetti dum do ko windi do ko hollo arabu jo sikke ko arabu windi dum do sa anda darim do tum a sikke ko arabu windi do hille na arabu andi ko do no hollirma honto hala arabu yatti en fait c'est dire que dum do ko égyptien andi no Égypte Arabie Saoudite no jogodiri Égypte mo ndira no jogodiri influence égyptienne on ko dum hala arabu hina mere wano be nangabe na ba États-Unis wano Elijah Mohammed ngal ko mixen kambe be indi no hala arabu ko hala amin à l'origine kambe be woli dum depuis les années 30 be indi wono ka hala arabu ko yoton ko hala amin ni parce que be arabu be hande be yete be wattu wolugol arabu oui be wattu wolugol hala kan mais hina hala mabbe en fait ko hala kan bayt ka foti e pika kamari puissance hala kan ko hala lende langa hala ji reconnaissance international min ko hala burka ngo de sophistiqué andan ko arab ko hala kan da wore ma sa windi do hunde wotere acci do tudu wudure waylta ko parce que hala kan ka sansa ta wata walde hala arabu ni to ko ka très précis vrai arabu on tigir ko arna ko be wolta maghreb do madum Arabie Saoudite ande Arabie Saoudite be wolta hala arabu tigiri sina be jangu arabu fo be goto wolta arabu sina jangu andi no hono ande ta humbo jeyi hala ko wolo ko naturellement hara so ya lekko ko no wodirta non ko Afrique Sudan exactement Sudan ben ka exactement te Sudan be ko ne woni fayda communauté buddo tidde to e ko be indi to arabu bale voilà be na ko be fulbe arabu e hille kambe be wala hala kan naturellement be wala kadi arabu laabudo mais o ko ente arabu andi ko dum de yimbe ben kamen innano de inde no ko inde arabu sar ko wiko no ka hala ko hala arabu dar ko wiko fo fami kadi so wiki se wiki ke dale désordre wiko to ko jeyde no o islam ina aw arabu dana den islam déjà historiquement ina kambe parce que Imam Malik quand ko ati wadde deftere misina fay ko figo mais vers l'an 140 comme ça wurno 100 ans e goddum aprende laado kanko wala lirte hadis de dum kan no hollire hadis aji ni hanano ka winde en fait parce que ben fof sinan dum no marna fa be winde kono kanko ko abisini ko yemen yuri soro makko ko Ethiopie yuri donc ene on jeete en réalité donc hala arab go yeton en fait ko hala men ni donc ita yimbe ben wado hakkille mum sar sibe approprié wa ani on ma men cerno samba mo be ina har be développer système d'écriture en 1765 en 1765 be jibina be na révolution fota jalon ka 1725 dum no cargo estimation kono kambe ko be jibina ko 1764 ou 65 donc haron tumasi déjà o écriture avec lettres arabes no windete hala min kan avec les lettres arabes de marine andi ole yer valorise dum piji don e abani non tellement jone nati adlam gadi ok mais andi il y a un truc intéressant c'est dire que ça dawa développer ko développer dawo mais si gagne ma ari uje ko développer da ko so uje ko développer da ko ay o halori an abandonné jungo makko hala kargo ala buka développer goddum ko kadi sa développe de wona fixe piji di na développe a chano ko il faut défendre ko jida ko na ko binding ko mani ko intande kan développe o bindo inko e le do wujju dum ko Tombouctou to
o bindi mabbe do ina o sudu o mo benta maningaji sudun tedo Sulaiman Kante ina kan ko e mantidi wo jaka o yahu segu segu ko segu yettoydi mais wonnoɓe segu ɗon addude ɗi bindi ɗon ɓen ko Tombouctou jannguno duuɓi temeɗe ɗiɗi ɓaawo ɗo ɗum noon preuve ji mum no windi no anda andi law hari mawɓe men ɓe law ha no woodi façon systéme no windirte ɓe jannataɗi sina anduɗo gande goo marɗo niveau ji goo no woodi écriture ji secret bus no heewi e nder Afrique woodi communauté ji bus marɗi systéme d' écriture mais hara ko pour les initiés ko ɗum ɓen ta initié ɓe winday mais il faut heɓa un certain niveau si ɓe jande ɗin piiji ayi a waɗi ɗon wanɗi ɗo ko Tombouctou to développe anno ɗum ɗo aray si ko Tombouctou développe a saɗi ko soit Touareg ɓe ɓen soit fulɓe ɓen soit nanda sorraɓe ɓen en tout cas sorra e ala sa Tombouctou mi sikki ko Touareg e fulɓe e ko ɓe ɓeynditoɓe arabe ko ɓe wonto donc ɗiɗo ko hakkunde Touareg e fulɓe hara développe ɗi réellement ayi mais hande mani kam haalori joni en développe ɗo o adlam kadi hande portoɓe fuɗi kanade mu ƴetta contrôle o andi kamɓe ene créé mais kamɓe ɓe ara ɓe ƴetta contrôle c'est ça le problème kamɓe ɓe andi wano maninka ni hay o maninka ɓe wawi créé ɗo piyumma mais ñande ukkodirɗo wo si ɓe weytiki haɓe bisike nder tan ɓe ƴetta e contrôle si ɓe ƴetti ɗo mo darɗo hay Fouta Diallo accu tu Fouta Diallo no wayi weyi o jakanke ɓe haloro e Fouta Diallo o maninka ko woni e nder Fouta ɓe haloro e ɗum par ce que kamɓe toujours haray ɓe waɗi ko hakkille maɓɓe ko halorgol ko ɗum ndaar inde ɗen hannde ayni Konde asike ko maninka kame e ille Konde ina inde maɓɓe few ɗum woni fulɓe ɗum fof ko inde origine fulɓe wano Konde Bourama ko pullo wasolo ko fulɓe Konde kono hande ɗo wola asike ko maninkajo Samori Touré ko fattujo kono ko pullo par ce que kawde ba makko ko pullo kono hande tanani ɓe wola ɓe fasi fi pullo few dar ɗon o indépendance Guinée tanani ɓe wola sikkata pullo waɗi ɗon cintu tanani ɓe wola histoire Guinée sikkata heɓuno lamatirta tan huɓiti 3/4 de Guinée tanani ɓe wola fi histoire Guinée nan a sikkata Alma Boubacar Biro ko ñande o foolano ɓe fuɗɗi inde colonisation Guinée ayi kamɓe ɓe haloray wonno o haala arabe aba c'est un peu comme ça yo yimɓe anduke ɗum kaka men iwri en fait koye men ɗum wata iwde e ko men kadi iwri en réalité ɗi bindi ko wonnoɓe Égypte ɓen ko ɗon iwri joni noon so tawi hen fof ne warwarannaɗo ñande ɓe ñande no ko enen koyene wonno ancien Égypte andi amma ɗo ni il faut savoir aussi quoi donc Égypte haɗina ko Égypte on kumɓe yiyata fewndo ɗo ɗum wonno Égypte ari no ari ha sudalleyka ɗum ari fof ko Égypte goto on kontete andi wano par exemple kono mawɓe ɓen ɓe warrano ni ɓe winda lerdi haala pular ɓe winda avec les lettres arabes c'était très bien en fait c'est pas tout mauvais voilà o adlamu c'est intéressant oui c'est bien aussi mais non no mawɓe ɓe windirano lerdi ni haɗa ɓe développé un système tata haɗa ɓe winda correspondance ɓe winda lerdi avec lamɓe ɓen ari ça marchait très bien en fait kono ɗo portoɓe ko ari ko fooli en ko sibaɗi hande ino janggere no lerdi ko lerdi wano ɗum ɗo ko université de Lyon ɗo yalti ɓe janngude ɓe étudiude ɗi ko lerdi ko ɓe ƴetti toon e correspondance hakkude lamɓe ko mawɓe ɓe winda en andi ɗo sa darni ɗo sa janggi sa wawi seeɗa faame ɗum ɗo ko Fouta Diallo no itta koko portoɓe ɓelle woni janngude ka université ji mum ga anda honno correspondance ji hakkude lamɓe et tout ça voilà ar civilisation no woodi en fait kono andi enen ɗe mari on probléme ɗon c'est à dire que kala ko yiwde no wawi ɗo ni sa ni Touré hande kala naɗo Touré o ene wawi ko maninka et pourtant jammorde ko jammorde pullo à l'origine ko jammorde pullo pire dire mais enen ɗe watti ɗum nanen il faut que ekkitoɗen janngol piiji ɗin haala men wano Conakry simeni Conakry ko Conakry ko ñakka ko ɗum ko carte Conakry no wawa ñakka ko ɗum yinira ko ñakiri ko noon nde inde Conakry arti ɗum ina haala mani ina haala baga maari goɗɗum ngo ko haala pular pire dire kono ko ɗum ko inna ko ñakka andi wawa ende ko endu ɗum sa ndaari carte ende no wawa endu en fait endu waylitanu ko haala pular ɗin piiji windi ɓurɗo bon après il faut ekkitoɗen wolugol haala piiji ɗin kam e haala me wano koñam kakandi ko ndiyam ko ɗum winna kuñam Guinée fof sa faala famde histoire Guinée a wola e haala pular inde ɗen voilà